الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. derɗiraɓe julɓe ko waaba findingo wakkatire man jaafon wakkati ibada on goni nder juulurde ɓe waɗgo zikri e salatu amma wowama siftinirgo yimɓe ko woytani woɗɓe bo ko andano ha ɗum nafta en mawɗum fuu derɗiraɓe julɓe Allah wargo imanaku laamgu ko nuɗɗinte nder ɓernde ɗum wona haqiqa tan muminijo ɗo jogi ɗum kanju sendiri muminijo ɓe tana muɗum kanju waɗi muminijo ɗum walojo Allah kala nuɗɗinɗo fuu ɗum walojo Allah wala yebre nde walo en ɓe bo na walo en kala nuɗɗinɗo Allah pat ɗum walojo Allah nden ɗum ɗo daari kadi ko daari ɗum ɗo wato haala sembiɗago imanaku be kuuɗe boɗɗe e dayago kuuɗe kalluɗe ɗo on sendiri walo en Allah wala woodi yebre wonde feere ndeka walo en Allah nde bo na walo en Allah kala muminijo pat ɗum walojo Allah ɗam ɗo ɗo daari komoye fu ɗo andi goɗɗo ɗo ɓuri ɗum har ɗo tan go Allah cuuɗi ɗum ɗo woni kuugal ɓernde kanjum woni imanaku ngu en wiɗo amma ɗuɗɓe feere anda tamma woodi woɓɓe feere ɗon walo en Allah nden mumini en woɓɓe wona walo en Allah nano kala muminijo Allah pat waliyullah lakin ɗum ɗo daari kadi darugo man ɗo daari maccin ha ɗum wala kempe bimana ha yetti annabo en ha yettinnulaaɓe Allah yo ko woni walangal ɗo nuɗɗingo jaɓango annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam nelal muɗum ko o yettini Allah nelimo ha ummatore nde ɗo o yettini nelal Allah ha maare kala mo jaɓi ɗum hewti ɗum jaɓi nuɗɗini pat waliyullah ɗo ɗo feere famay ɗum tamma woodi walo en Allah feere firoɓe ha dow waɗoɓe kayefaji goɗɗi feere wala balo walojo Allah waɗtan no sa to Allah waɗani walojo karama ma na kanko yiɗi Allah on waɗi ɗum teddinirimo be majum Allah waɗan karama wala karama ko ɓuri ba joggo diina Allah bano Allah seniɗo neldi annabijo on man ɗo jogi ka kanjum on ɓuri mawnugo karama pat nden yimɓe ɗo daari her joggo man ɗo war laaru her umroje Allah war laaru her kaale Allah no yimɓe daari mumini en ɗo daari masin yo komi wi'ani noon ɗo ngam ɗo wahma yimɓe ɗuɗɓe tamma yo walo en ɗon ha nder min seɗɗa seɗɗa mumini en pat ɗum walo en Allah ɗo ka sey goɗɗo andan noon kala mo nuɗɗini Allah pat ɗum walojo Allah lakinnahu walangal maako man yottata ɓurɗo mo imanaku laamgu e kuuɗe boɗɗe ko goɗɗo haɓanta kadi ha laata goɗɗo tilimɗo ɗo wona imanaku mum saahingu wona bo kuuɗe mum boɗɗe kuuɗe man no ɗe wodirta ɗo e derɗiraɓe julɓe Allah cebbe anniya labka ɗo huugo ngam Allah tan ƴama ko goɗɗo huuwi kuugal o anda ko o waɗata se o anda ɗum ɗume o huwata ngam Allah tan o huwata no heftirta ɗum bo tokkago sunna ha sunna ɗo bo ɗum ɗo jiɓi yimɓe feere anda ko woni sunna sunna ɗo laawol annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam wiyete sunna sunna mo fuqaha en wiyata ƙabal ni farilla ɗo na kanjum on nufete ha sunna yimɓe fiku to aɗo janga defte fiku ɓe mbiyan kuugal ngal ɗum farilla ngal bo ngal sunna ngal bo ɗum mustahabbu na sunna je fuqaha en wolwi ɗo kanjum on nufete ha sunna ɗo sunna annabijo ɗo no o yettiniri diina man ɗo goɗɗo wona dow man kanjum on sunna ɗume noon o umri en mbaɗen kaza o haɗi en bo ta mbaɗen kaza to en goni dow man ɗo en ɗo dogo sunna maako saraha alqur'ani ha suratu nur mo dari ha waaja hoɓiya hujja man ɗo ha suratu nur war laaruno ɗum wayi kadi falyahdari alladina yukhalifuna an amrih
aya alqur'ani lutanɓe umrore annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam allah wi ɓe mbaɗa hakkille boɗɗum ɓe rento tata wappa ɓe fitina her duniyaru ta wappa ɓe boyan gada nawka her lahira ɗum zahiri alqur'ani ha suratu nur falyahdari alladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna ya derɗiraɓe julɓe allah ko woni sunna ɗo laawol muhammadu belaɗo nelaɗo allah ɓurduɗo tagle fu jottinɗo dina islam laawol man ngol heftatako se to a jangan ha janguɗo malla bo a ƴaman ha anduɗo himatako non noon hefte annabijo yettini dina man pat timmini hidde o eggitana lahira sallllahu alayhi wa sallam wala ko lutti koɗɗum tata goɗɗo yikka yo sunna ɗo goɗɗo heftan ɓe hoore mum ɗabi'a no goɗɗo waɗata ni yimɓe sunna wayi yimɓe sunna kam ɓe ɗo tokki annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam no annabijo wi mbaɗe kaza ta mbaɗe kaza sahabo en mbaɗi kaza yeeso maako o tabitini ɓe dow majum to o tabitini ɓe dow majum ɗo o yerdake dow ma ɗo to yimɓe famay noon ɗo jiɓotiri tamma sunna ɗo ma yuqabilul fardu woodi ko latti wajibi wiyete fardu ha fuqaha en woodi ko wiyete sunna timmingo ko ɓi adama bi mana ko ha nangarɗam a wari wusɓago ha a nanga ko lootugo juuɗe ma marra tati hidde a fuɗɗa lootugo terɗe goɗɗe ɗum sunna na kanjum on nufete kanjum ɗo ɗum kugal annabijo sunna haqiqa amma to a nani laawol sunna yimɓe sunna ɗo ɓe ɗo tokki ko annabijo wi kaza umrore ko annabijo haɗi kaza ɓe haɗiti ɗo haɓan ɗum ya walojo allah bami yeccima a walojo allah amma andi fakkat woodi moon yeeso ma ha yetti ɓurdu e man wala woodi yeɓre walo en feere ka e maydi malla bo go'o maɓɓe ɗo ha gure feere nder mumin en ha mumin en woni pat walo en allah kala muminijo fu waliyullah amma walangal maako man o anda fakkat yottaki mo ɓuri mo ɗo tan go allah ko kanko be hoore maako o andi gonɗingo imanaku maako yottata on man kuugal maako ha zahiri yottata on man to kanjum a andata ɓiɓɓe adama ɗo ɓurdi ɗo ha wilayatullah na woodi walo en allah woɓɓe feere andi sirri birni ɗum woɓɓe bo anda na noon ko moyjo wala mo andi birni ɗum se mo allah andini ɗum moy se annabojo nelanaa ɗum malaikajo dow mum nam fala yusiru ala gaybi ahadan illa man irtada min rasulin zahiri qur'an yimɓe feere ɗon nuɗɗini walo en ka andi birni ɗum wala andu birni ɗum se allah se bo mo andini moye nulaɗo allah nulaɓe allah bo timmi on ɗo janga alqur'an fala yuzhiru ala gaybihi ahadan illa man irtada min rasulin ahadan ɗon nakira fi siyaqi nafi ko moy wala mo ellitata dow birni ɗum se nelaɗo allah bo annabijo muhammadu woni ragarejo maako derɗam julɗo allah ko waɗi mi siftinirta hen ɗo ngam ɗum kuuje nuɗɗinteɗe nder ɓernde hidde kuuɗe laaɓɗe huwe dow majum to ni nuɗɗingo ɗo wooɗay derɗam to nuɗɗingo ɗo wooɗay anda ɗum boɗɗum kuuɗe ma wala her mahi nuɗɗingo allah o gooto ko moye muminijo allah nuɗɗini noon kanko on tagi takle ɗe pat kanko neli annabijo muhammadu kanko neli annabu en pat kanko sharia ɗo pat ko moye muminijo mumen wiwalojo allah go nuɗɗin noon ɗo ruknol arandewol en nuɗɗingo nulaɗo allah nulaɓe allah pat ɓe nelaɓe allah ɓe jottini nelaɗo allah ko en wi fu gonga ɓurduɗo maɓɓe muhammadu sallllahu alayhi wa sallam khataman nabiyin kanko on ɓurduɗo annabu en fuu ko o waddi ɗo kanjum en ndewirta allah dina ma ko nassi dina artuno ka pat kanjum on ruknu la ilaha illallah kanjum on simtirago deweteɗo wala se allah muhammadu ɗo ɗum nulaɗo allah haɓɓan mo andi noon ɗon ɗo ɓernde mum ɗo yiya ɓe ɗemgal mum ɗo o walojo allah amma walangal mako man ɗo ha timma machine kam se o huwa kuuɗe umroje fuu kaale pat o daya pat e tomyo ɗo no andata yimɓe ɗo daari kadi an ɓuri andugo yaake ma ha umroje allah ma feere a anda feere bo a andi a waɗay ha kaale allah ma aɗo duufono noon aɗo waɗa ko giɗɗa fuu giɗaɗe naftuɗo jaalima
muminijo nakkisiɗo julɓe noyi wiyata inde goɗɗo baɗo noon fasikijo o muminijo amma o fasikijo noyi yaake maako to mayri noon waɗo less muño Allah to Allah yiɗi yaafotomo wala mo hendata hakkunde Allah be jeyangel muɗum to na noon Allah yangitamo deydey gedde maako Allah adilijo o dumata ko nder yiite malla bo Allah dungana annabo en mum hata annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam seeto ahlul kaba'iri ɗo en ɗon nuɗɗini noon yo ɗo to goɗɗo sendidiray ɗum ɗo tamma yimɓe muminen ko muminin noon noon na walo en bo ɗum feere famte kala muminijo Allah mo nuɗɗini Allah ka pat o walojo al imanu billahi wa malaikatihi waɗo andi fakat woodi tagle Allah ɓe geddata Allah waɗay kamɓe ɗo ɓe yedda enen kam ɗo tetora en machine la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun kamɓe kam ɓe geddata Allah sam ko Allah umri ɓe on ɓe kuwata kuuɗe maɓɓe ɗuɗe pat ɗo tan ko Allah pat ndimgal maɓɓe wala mo andi se Allah nde Allah umri ɓe sujdana baba men mama men annabi adama ɓe fo maɓɓe Allah wi kulluhum ajma'un ɓe fo maɓɓe ɓe sujidi iblisa e la'anangel sali Allah riwingel ha abada fa sajada al malaika kulluhum no ɓe ɗuɗiri ɗo ajma'un ha umrore Allah ko ɓe kuwata Allah andi ɗuuɗi lolluɓe man ɗon ha aminul wahi jibril ɗon mikaila jogiɗo keni Allah seni ɗo waɗi o jogi keni ɓe ndiyam nam kanjum ngendam men her duniyaru hendu e ndiyam jogiɗo yonki men yaake to balɗe men timmi ajal waɗi ho o azrail pufo luwal rere ummugal asrafil inɗe maɓɓe ɗuɗɗe ya adama ɗon nuɗɗin fakat ɓe ɗon imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi defte maako ɗuɗɗe ɗe o jippini dow annabo en maako timminirama be deftere jalinde ma pindire alqur'ani naam kayre won sharia Allah kanjum o woni haware umrore Allah be haade Allah mbaɗe kaza ta mbaɗe kaza to on mbaɗi kaza min hokkan on kaza to on mbaɗi kaza min kitiran on kaza ta mbaɗe bawayni en waɗino min mbaɗa on ba maɓɓe ni on woni ha alqur'an isaji ummatoje caadunoɗe ɓe annabo en mum daga annabi Ibrahim daga annabi Adam ha yetti annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kala ko moye fu ɗon nuɗɗinde defte Allah ya derɗi julɗo Allah nuɗɗingo Allah e defte Allah e malaika en Allah e nuɗɗingo ñalawma ragare waran mayɓe meɗen be enen mayanɓe en ummitinteɓe yande kiita kanjum wiyete yande dargal jangule ayaji ɗiɗi tati a tawa sifa mumini en ha Allah sifi ɓe ayaji 5 surawol ɗiɗaɓol ha Baqara wal yawmil akhiri woodi ñalawmare ragarere ñalawmare o laɓawo muɗum duya ndu re'an en mayda Allah seni ɗo ummitina en o hiito en o adilijo toñandeji ɗo o adilijo haman en nuɗɗingo hoddirore bo hoddirore ɗo ko waɗata ɗo pat nder andal Allah kanko hoddiri ɗum waɗa na ɓi adama watta ɗum na koye mo waɗata ɗo woni imanaku derɗiraɓe julɓe Allah kanjum imanaku darori kala muminijo pat ɗo nuɗɗini ɗum al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari ɗo nder ɓernde muminijo comme moyjo yo on walojo kadi wala en ɗon dede a en kadi dede a en noyi ɗo ɓe ɓurdidiri ɓe nder ɗam ko an be hoorema andi woodi mo ɓurima ɗo tan go Allah moye foti wiigo imanaku muɗum ba imanaku jibrila wane muɗum ɗo ɗon kadi wala en ɗo luuri ɗo daɗidiri kadi mo nuɗɗini Allah pat nuɗɗunu o walojo Allah Allahu waliyu lazina amanu nden ɓen man ɗo ɓeɗo ɓuɗotiri ha ɗo tan go Allah ha jaɓango nulaɓe Allah har tokkugo nulaɓe Allah nden her kuuɗe banguɗe kadi jotta ɗo ni laaru mi wari mi wimi ɗo wajo en ha ɗo mi tawi on ɗuɗɓe on waɗi temere kaza on arti am wargo julurde mi jokkoto on kadi e ko haɗi am wargo ɗo ko haɗi am ɗo haɗanno on Allah fondi on on gari safuwol arandewol ɗiɗaɓol tataɓol neyaɓol ha safuuji sappo safuwol fu waɗa yimɓe temere ful mi heɓaki on daɗi am nonnoon ha kuuɗe pat yimɓe mbayi nonnoon ha kuuɗe pat laaru kadi a tawa se Allah seni ɗo faddala ba'dahum ala ba'din ɗum ɗo ɓurdidiri
tata yikku woodi wato muminijo mo latta walojo kam muminijo kam pat walojo Allah amma walo en man ɗo daari tan nuɗɗum woodi walo en andi birni ɗum kayen ka firan ha dow waɗan ko yiɗi fuu waɗatako baɗowo ko yiɗi ka se Allah walo en maako bo ɓeɗo ɓurdidiri wato darajaji maɓɓe ɗo ɓu Allah on sufti ɓe yeɗi ɓe tawfiqu Allah on waɗi en julɓe ɗo tum en ɗon juula tora Allah tabitin en dow imanaku kanjum nde en dari en yankini yeeso Allah pat en mbiyata ihdina sirata al mustaqim mo Allah handayi o juulata o simtirta fuu yo ɗo derɗiɗa o se ɗum wona ha ɓernde ma a anda a tabitina yo muminijo pat walojo Allah giɗo Allah amma ɗum ɗo ɓurdidiri ya derɗiɗaɓe julɓe Allah jaafe komi yiɗi on siftinirgo ɗo ɗum ɗon jiɓo yimɓe feere tamma woodi yeɓre wonde feere walo en ɓe ka walo en Allah ɓe bo na walo en Allah to na walo en Allah kana julɓe sam julɓe Allah ka par walo en Allah komi yiɗi siftinirgo en derɗiɗaɓe julɓe Allah yeeso ɗo seeɗa ni en ɗo husiti ha julde layhaji al idul kabir julde layhaji ɓe neediji mum ɗuɗɗi ko en mbaɗata ha toon ɓaawo to liman ladan seetini to Allah mumi derɗiɗaɓe julɓe Allah ko Allah wawni on wiigo mi siftinira en ha moon ha majum ngam ɗum kuuɗe walo en Allah go ngam ɗum kuugal sunna go mo tokki ngal goo oɗo tokki sunna annabijo no tokkorte oɗo se o anda annabijo waɗi kaza o tokki annabijo wi kaza annabijo wi kaza o waɗi ɗon sudda na hunde feere tata goɗɗo tamma yo sunna ɗo hunde wonde feere on sunna en an bo habdu ha tokka sunna annabijo on mari sunna o wangini koɗi e sunna ɗo ha arabiya laawol kangol on laawol yettinowol aljanna annabijo diidi daawol ni holli sahaabu en mum on yiɗo woni laawol am hadihi sabili o lori o diidi laaɓi peppetel o wiɗo bo laaɓi ɗati seeɗan ɗo jo'ini ɓikkoye mum dow man shayatin ɗon nodda yimɓe hen man mo yettokki laawol seeɗanji ɗo o seli laawol am laysa alhabaru kal bayan kala muminijo fuu ɗo habda tokko annabijo ko waɗi kanjum mbimi on yeeso ɗo seɗɗa en tokkoto sunna annabijo en juulino julde suuma e idul fitri neɓataɗo to Allah seni ɗum muyi ɗo husitimo Allah yettini balɗe on fuu en juulan julde layhaji ɗum won neediji ɗuɗɗi derɗiraɓe julɓe Allah julɗo Allah ka pat be needi yer kuuɗen fof laarle nde aɗa wara julurde a derɗam hidde a wara ɗo a yiwake a siwake a nangi a ɓorni limse ma ceniɗe booɗe goɗɗo wata yiɗde limse tunwuɗe wiya warde be julurde ɗo ɗaɓɓita walangal walojo wona ta limse ñoroɗe ɗa hakkilo ma nanga noon a waɗi urdima nden a wari julurde nulaɗo Allah haɗi en ko hunde daginde fuu to nde haccan en waddata julurde bana ɗume to a ñaami tiñeje kecce ko alngalaje kecce ta waɗi julurde annabijo ɗum harmay bo yo ɓaawo seeti o yetta Allah jawmirawo on willa in chakartum la azidannakum ɓami yecci on ɗuɗɓe meɗen wari julurde diga law Allah fondi ɓe enen ɓoy worlaway na en giɗi to ɗo andata yimɓe ɗo daari diga ɗon man a hirrita noon nden ha kuuɗe ɗowtaje aya sanja a wartirana mi nayi sa wartiray mi yiɗi wiigo wato derɗiyaɓe julɓe Allah useni mi tori on en nanru ɗum be ɓernde men en anda Allah tilmini en teddini en fondi en be ummatore ɓurɗaɗo takle ɗum tilim ɗum en yettu Allah dow man en andita bo walangal men ha Allah on woni wato waliyul mu'minin en walo en nden a andita bo wato walo en man ɗon urdidiri ha ɗo tan go Allah be haɓɓere imanaku mum be hoore man ni a andi fakkat wayne ka ɓurete seko wala ha ɓurdugo man ɗo na hen kuuɗe zahiriji her nuɗɗingo man fuu kanjum mi waɗanima misalu moye men foti wiigo imanakum ba malaikajo wande muɗum yo derɗe julɓe Allah neɓata ɗo en gurtanan sunna ka annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam acci en dow maaka kanjum woni idil adha julde layhaji ɗo derɗe julɓe Allah be nediji man ɗuɗɗi tum bo en ɗo siftinira yimɓe mawɗum kam layhugo wala ko ɓi adama waɗata yande man ɗo bana layhugo to o yettake na diga ɗo ni a anda mumini en goɗo ɓurdidiri woɓɓe feere Allah feesinani ɗum lay han
woɓe feere bo wala to a anda layhuɗo ɓurima Allah on waɗanimo noon o ɓuri o heɓi a heɓay wala ko waɗata a hirrita ɓural man ɗo ñande man kam wala ko goɗɗo waɗata fuu ɓuri layhugo ɗo layhugo ɗo bo mbala ngota he'anan saare hakke dina peesi ɗum amma ko ɓinguel keccel bo ha mawɓe to a woodi a layhanan ɗum na ba mudoje suumay mudoje suumay to ɓinguel dayama fajiri julde muɗere wala dow maako amma layha ko dayama yande julde man layha balɗe tati a tawan ha woɓɓe feere ɓe Allah feesinani ɓe imana ko cembiɗini a tawa ɓe layhanani yimɓe maɓɓe pat anda ko baalino ɓe layhata an bo a fotay tata bo ɗum sunama a andita ɓural ngal Allah waɗino hakkude mumini en walo en num go komi wiyata on neediji ɗon yande julde ɗo derɗiraɓe julɓe Allah en huudo neediji man ko weeti ko goɗɗo waɗata yande man hidde weeta yande arafa ɗo hani julɗo Allah pat suumode en ɗo haa ɗo en yahay arafa kam yande julɓe Allah darata ha hijjore yande arafa ɗo to weetini yande man kam goɗɗo suumo ñalomare man mbar jaari ɗuɗɗum nulaɗo Allah ɓurnaɗo takle Muhammadou belaɗo yecci en banni to en jaɓi ɗum en kuwi ɗum ɗo en tokki sunna go suumago yande arafa go ɗum sunna yande joweenayabre lewru layhaji masakko ma moƴƴere Allah waɗani en hande ɓeɗo dari ha to en ɗo giya ɓe goɗɗo ɗo weeɗi juuɗe ɗo do'a en ɗo giya mo to a anditanno mo anditanmo fuu ɗo ɗo moƴƴere Allah ma pindire Allah sene ɗo holli en ɗum nane yiyata ko nume ko Allah waɗani en moƴƴere yimɓe fuu wala o be o en giyan arafa man ñande man finirgo be suuma e suuma ñande arafa man ɗo ɗum sunna annabijo Muhammadou sallllahu alayhi wa sallam ɗum woodi moƴƴere her suumiɗo man Allah yafanan mo boofi maako sababu majum ɗo kam julɗo Allah to heɓake kam o nani ɗum o huwan ɗum seni mo ba debbo o senaki mo hande al'ada ɗon ha muɗum amma to na noon kam hani julɗo Allah suumode ñalomare arafa ɗo nder nediji ko kuusiti ha yeeso meɗen ɗo ka goɗɗo waɗi sunna go sunna ɗo on mi yiɗi en faama ko woni sunna ko annabijo wi ko annabijo huwi wato ɗum laatay kanko tan huwata ɗum ko sahabu en huwi yeeso maako o wiɓe nonnoon ɗon sunna to goɗɗo waɗi nonni o ɓurete jotta to ha ɗo yimɓe men en ummi ñande arafa ɗo ɓe suumi an bo a heɓa a suumini anda fakat ɓe ɓurima ɓe tokki sunna yande man an bo a heɓaki ɗo ko sekola nonnoon jotta nder meɗen ɗo woɗɓe feere nani wajama to layhaji ɗo dari ɓe suumo to ha yotta layha man woɓɓe ɗo suumi nder men ɗo fakat ɓe ɓurimo suumaki an fo a andi na ɓe suumi balɗe kasa an bo a heɓa a suumi ɓe geccima a nani a jaɓi ɗum sunna wajibay kam malla bo ɓe suumi balɗe tati ha lewru man ɓe suuɓi balɗe tati ɓe arti ɓe suumi nder ñalɗe ɓurduɗe goo a suumay fakat a andi ɓe ɓurima goo a yi goɗɗo ɓurdan goɗɗo be kuugal ɗo tan go Allah tokkago no Allah Muhammadou sallllahu alayhi wa sallam a nani ɗum annabijo on wi waɗe o waɗi a waɗay na andi o ɓurete julde husiti ɗo derɗiraɓe julɓe Allah to en ɗon jaaha sallikere ɗo en jaadu be needi ɗum ibada en yahata en ɗo ya rewa Allah on nde en ɗo rewa Allah en yaadu be deƴƴitare sakko ma waƴƴoɓe kujeji mota ɓurna fu moto on ɓurata waɗgo sarru ha yimɓe to ɗo dogga dow moto ɗo rondi yimɓe ɗiɗo ko feere mum furen o nangata ɗo hunde man moto man diwan darata ha o yiɗi nden ɗum dukkan goɗɗo bo kanko bo hakkilta o ɗo reeni ko heɓata suleyre on ɗum dewal bo en yahata to a nawni goɗɗo go a waɗi a yibe sakko ma to nawnere man yetti a yewimo sakko to a mbarimo wala ko halli ba mbargo hoore wallahu la yuhibbul fasad aɗon no ya ɗo tan Allah nden aɗo waɗa duuke ha yaadu man be sembe a dukkoye goɗɗo ni ha ɗum yetti sababu ɗum memi yonki goɗɗo ɗum waɗan yimɓe juɓɓe faalay yonkiji yimɓe nder ko Allah yeddorte pat ɓaawo kefera ko wala ko wetti ba mbargo muminijo ha woɓɓe wi wala ko Allah haltani yimɓe ha alqur'ani ba mbargo muminijo ɗo tum ɓeɗon gecca en ko na julɓe fu ɗo yecca en waate hakkilo har jama'are hawrata ha en jahata sallikere ɗo ɗum enen julɓe on hakkilanta hoore men
en ɗo ya juula on en ɗo ya naafa nde laatake noon kam se kakkilanen hoore men en jaara be hakkilo en andano ɗum wayi na mere wato ɓe adama hirrita to ɗo yaha ɗo waɗa zicri heɓa siftoro Allah ɗo yaha habbirgo ɗo yaha mawningo Allah ɗo yaha mawningo Allah to aɗo dogga goo a yaha dukkoye goɗɗo goo wato ɗum waɗoye sarrugo a toñi hoorema a sarritana maɗa ɗo ko en torata julɓe Allah wonɓe ha julurde nde ɓe ha wonde feere won nder wuuro fuu useni ko en torata fuu en hutinirru wato hakkilo meɗen go Allah hokki en jaaru hakkilo en jaaru hakkilo ɓe needi ɓe hakkilo en hisa torrugo tana meɗen ɗo go'o nder to ni en ɗo jaha juuloygo nden en mbaɗay neediji go en torroye goɗɗo go waɗani en sababu ko ñiddi ɗum ɗo waɗa bo so en mbata hakkilo ha yaago man yaden e julɓe Allah fajira goɗɗo ɗo yaha sallikere ɗo hani o laata o yiiwa o seno bana to ɗo wara juulurde ho a limse ma ko boɗɗe muminijo hanayi laata ajiiɗo ni to o woodi kam ta ɗum waɗama wahamu a tamma wato jeyaɓe Allah e feere ka ɓe yiɗa duya sey wato limse maɓɓe ñorwa tunwa wato ɗum mari noy muminijo Allah ka laaɓɗo tal urɗo ni on haani muminijo Allah wona tum misalu man annabijo holli en tum ɓi adama ɗo lismi siwaki on kalluɗum a wolwana goɗɗo hoosa hoore ni a woggata hunduko ma dina men dina nazafa dina senwe on a yiyay diga na ngarɗam siwaki al ɗo julɗo seedata be man ɗo ɓangu ɗum sakko suuɗi ɗum limse ma wona laaɓɗe sakko yande julde a ho abo limse ma cuɓaɗe ɓurduɗe a yara bo needi aɗo zicra bo zicri maɗa aɗo mawnina Allah aɗo habbira aɗo yetta Allah allahu akbar aɗo waɗa banni walillahi alhamd banni ha a yotta sallikere a seedata be habbirgo a nafata bana julurde go laaru ɗabi'a sunna no wayi ta a wari ha julurde kam a joɗata se to a naafi tahiyatul masjidi ɗum sunna annabijo go mo anda kana waran jooɗo non ɗon to a yejjite a jooɗi bo ɗum fataki a umman a naafa yejjitugo sallinta sunna ma to a yi sallikere bo a naafata tata waɗama ba julurde a naafa a andi mi siftinirima on nanande woore a yi sallikere jooɗoɗa aɗo waɗa kabbiroje maago a seedata be majum to yimɓe ɗo waɗa be microphone ma on ɗo tokkotiri to waɗay bo laataki se a tokkuɓe aɗo waɗa kabbiroje ma aɗo senna Allah nde a dari a mbaɗa salatu dow annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam a seedata banni ha imam wara to imam wari taƴi a kabbiroje go laaru needi islam no wayi to on ɗo habbira o wari ɗum jugul to wari kam no wala haala se julgo se on ta'a kabbirejo go yake ma on acca habbirgo go yake julgo yottake en ɗo mari laamiɗo wiyete al imamul abbasi laamiɗo onon imamul abbasi goɗɗo eman ka taw accata habbirgo se to liman juulowo yettina ko to lamɗo yettina imamul abbasi kanko on lamɗo fakat en andi lamɗo warta rena imam juulowo kam foroy fuu juulowo on artata liman ko woni noon ɓurna fuu lamɗo waran ɓe pucci mum miɗo yecca en waaqi ko en gondi wato noy on waɗete an ka aɗo habbirani nde laatake wiyama imam ɗo li'i ɗiɗi fuu to imam wari ni an ka accu daydirta bo hakkude imam juulowo man to wari ɓe lamɗo man daydirta tawi goɗo ɗum needi accugo habbirgo man ɗon tashwish nden en naafa be liman go naafugo ɗo ɓuri kam ɗi adama naafo ha sallikere to heɓake on yibbo gure men ɗoya mawnugo laare ba Makka be Madina birniji mawɗi fuu wane maɓɓe ɓe jaha sallikere ngam million ji woni nder wuro man ɗo husiti amen bo andanoy tan mi lattoygo yo nde laatake juulurde Makka mawnde juulurde Madina maapindire kamɓe kata ɓe juuli ɗo ɓe kortatama ɓe juuli suba ɓe jooɗano no ha naafila dakta ɓe naafa to ɓe koti e wiye loran ɗo ɗum catɗum hotugo man lorgo man ɗo wato fottugo ɓe yimɓe ɗum catɗum to ɓe jooɗi subaɓe timminini ɓe jooɗa tan ɓeɗon jikra ɓeɗon mbaɗa salatu do annabi sallallahu alaihi wasallam banni ha dede to naafila dakti imam warini ɓe ummo ɓe juula ni yo ɗo kam ha men kam wato en jahan sallikere ɗum woni sunna annabijo yaago sallikere ɗo
goɗɗo man en ha ɓeya bo larura haɗi to ɓe gurti ɓe jahan sallikere ɗo ɓe heɓata babal pesingal ko ɓuri masjidul haram ɓe keɓata babal pesingal ko ɓuri masjidul nabawi to on ɗo yiya ha men fu nde ɗum larura man waɗi ɗo julurɗe men jum'aje ɗo kewa ɓeɗo mbaɗa liman en juula to a yahi ɗo aɗo waɗa kabbiroje ma ha to iman wari en naafi banno wowa tata dillu jooɗu heɗutu khutbaji ɗiɗi fu liman waɗan khutbaji ɗiɗi khutba arande ha o jooɗo ɗiɗaɓa o timmina pat ɗum waajoji nafan ɗi julɓe Allah ɗum sunna bo jooɗugo heɗitaman ɗo ta wi an ka daayi a juuli a hotan na a heɓan ɗum ha kaset na ta waɗu non jooɗugo man ɗo ɗum sunna a jooɗa a heɗita khutba arande ha e khutba ɗiɗaɓa a jaɓa do'a nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no waɗi kanjum sunna maako goo annabijo yaake man microphone ɗo wala ko hawlinta sawtu ɗo wooda ɗum daayiɗo annabijo wanca fuu ha nder safuuji bilali ɗo tokki mo ton ɗo janga siyar tariha annabijo on yiyan ha o yettina wato ko wajata e yimɓe safuuji rewɓe wonata ɓaawo ha toon fuu annabijo wancan rewɓe ɗo itta palamje mum jawe mani fawne mum hokka sadaka heɓa annabijo ho'a ɗum hokka miskin en na ha miskin en fawnoro sorra ɗum hokka miskin en yowwa jotta ka faami a se miskin en ɗo se en gida ɗum sunna annabijo ha o wancata be bilali saka safuuji ɗo bilali ɗo jogi limse rewɓe ni accu worɓe kam ɗo itta palamje mum ko fawniri sakkina ha toon sadaka ɓe ko'a ɗum ɓe sorra ɗum ɓe ko'a ɗum ɓe nafra miskin en ase miskin en kam nafugo ɓe ɗo ɗum sunna annabijo tumma sakko yande julde a hima kadi yande julde ɗo mi a waɗata sadaka ndey no a waɗata ɗum sunna waɗgo noon ɗo to yande man ɗo en jahiran laawol gongol en gartiran gongol to kanjum wi se en jara hakkilo nde laatake julɓe pat wonay ha saare woore ummodo har woore hoora ha woore laaɓi man yimɓe man ɗo luutotiri yerinoɓe ɗo a tawa ɓe ɗo wartira ɗo ɗo jiɓi machine se en mbaɗa hakkilo machine sakko moon baƴanteji ɗuuɗɗi motoji en wolwanta haala mum moye fo ha ummirno ɗo ko woni sunna kam ta o hotira toon to o tokkirno ngol to oɗo hota o hotira ngola ɗum sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam hikma man bangu ɗum ha holla ɓe lattay julɓe diina islam ɗo huuɓi har nokkure fuu yo hani to a yehiri laawol man kotira gongol hani to a yehiri laawol man kotira gongol ha ɗon man nde en pottan ɓe yimɓe foroy ɓe yehirniɓe se en mbaɗa hakkilo to en mbaɗa hakkilo ɗo en dukkotiran ɓe yimɓe sakko ma waƴƴiɓe kuje biyeteɗe moto useni yimɓe waƴƴoɓe man waɗa hakkilo to en mballotiri dow banni man ɗo en keɓan barjari ɗuuɗi machine en kisan bo sarruji ɗuuɗɗi ya nder ƴaawi julɓe Allah har yande julde ɗo ɓi adama hani wato yaara be yaake boɗɗo ɗon wahma yimɓe woɓɓe feere o tamma jeyaɓe Allah salihi en walo en kam limse ñiddan limse ñedduɗe ni ɓe marata ɓurna fo a tawa yimɓe ɓe anda yaakeji to ɓe yi goɗɗo wato hande ma ustanaɗo hakkilo malla bo ñoroɗo e wiya o kana mere wonan walojo on non Allah toskirta walojo on banni ɗo ɗum hanay ha yimɓe ndikka on hirrita walojo ka pat Allah ɗo teddini ɗum ɓurna annabijo Muhammad sallam ha o sali pat goɗɗo andi tan babal man urdi mako yiyaymo sam ba lawol ngol annabijo tokki fu mo wari fo andi tan urdi annabijo to kadi kanjum ɗum hani ɓi adama wona wato hande o yiiwa o laaɓa o ho'a limse mako laaɓɗe o uro ni on woni sunna taw wona o asiɗo ni o ɗaɓɓitira walangal be dakkugo ñorugo limse ɗo ka na noon walangal kam be laaɓugo dinul islam ka ɗum nazafa mo a yi laaɓɗo kanko on walojo Allah o huwi hunde lamde annabijo yiɗi laaɓɗum ɗo se on finana ɗum kanjum a yiyata jeyaɓe Allah wato yande julde ɓe fawna ɓe ho'a limse boɗɗe kese ɓe meeto ɓe uro mbaɗa siwakiwal wato ni on jeyaɓe Allah wato salihi en waɗata ɓi adama yembita noon woni wato hande laawol boɗgol ɗum woni ko hani ha ɓi adama to Allah hokkimo kam ta o wartira hoore ma ko ajiɗo woɗay yo ñande man ɗo hani ɓi adama fesinana iyalum
to ni a woodi kam a feesinana iyal hen ñamandem ta a ɓilla en andi ɓillugo wooɗa e hammarɗo to a feesini bo feesnana kedde be mo a numata o ka wallego handi ha muɗum dokka ɗum hokkugo ɓi adama ɗum boɗɗum en andi goɗɗo caahiɗo fotata ɓe mo saha en to jangga wallayli wa amma man bahila wastagna wa kadaba bil husna to yata a hokkata junngo ma ɗo sati tum a hokkata an kam to a hokkan bo a hawa suleyel petel boɗeyel ni on a hokkat ɗum bona hanay ɓi adama kam no wonidi fuu wato dede muɗum wato o waɗa bana ha layha en mbiɗo ha layha ɗo goɗɗo to layhan ɗo tata o wiya o naati ñamande ha o layha ɗum torramo lattake lismi ɗum ɗum naati riya kadi naati ha wi'e ɓi adama to wawata ɗo haɗa ha Allah darni mo ni on boɗɗo to lattake ɗum waɗanmo ishaf ha jawdi mako watta ko ha ɗum jaɓanamo ñamande nde o layha wayne en layi ɗo kana ɗum haala to marɗo bo ko hani kam o layhana yimɓe mako fuule mbala gota bo he'an saare ha sunna kam he'an gota bo he'an laaru no diina wayi ɗo fu en siftiniran yimɓe diina ɗum ha masaba imam malik rahimahullah kanko ka ha faamu mako mbaala ɓuran ngam mbaala nga Allah sotiri annabi ismail en andi ko fuɗɗino ɗum ɗo Allah jarribi annabi ibrahima alayhissalam do wato o yi o hirsa ɓiyi ko en ɗo janga qur'an Allah sotiri mo be jawdiri to kanjum ha faamu malikin ko en kam jawdiri ɓuran ha layha mbaala nga wona gorgal nga tappaka nga ɗo on ɓuri ha layha laaru ngeloba ɓuran ɗuɗugo kusel amma diina kam ni waɗi to ha ɗon mbeewa fu ɓuran ngeloba to yimɓeji ɓe anda ɗo ɓeɗo siftinira on tum feere ɓe janca goɗɗo to layhi mbeewa ɗum wiyata ta ɓe janca diina woɗa e jancugo diina ɗum kalluɗum machine ɓe mbaɗa ba théâtre on andi ko wiyete théâtre ɓeno irin ɓeɗo waɗa kofli julde noynoy ɓe waɗa mbeewa woyi me wato wayne layhi beel ɗo ɗum jancugo diina booɗay mbeewa ɗo ɓuran layhugo ngeeloba be nagge fuu hama sawa maliki to goɗɗo anda oɗo waɗa irin man ɓeɗo mbaɗa e mbiya wayne laysi beel layhugo ɗo ɗum diina men on mbaala mbeewa ɓuri dabbaji mawɗi man ɗo yo ɗo se ɓi adama renta to a anda ɗo waɗa hunde be majjere yaderɗeɓe julɓe Allah ha layhugo man bo ɓi adama sufta ko ɓuri woɗugo to yottake kam jawdiri tekkundi ha nonde fuu ɓe ɗaɓɓitino annabijo layhi jona daneeri to heɓake kam ko ɓurdata en woldata daneeri man ɗo wonaari hunduko maari ɓaleejum ha ndi yabrata kosɗe ɓaleejum irin ni to heɓake to na noon bo jawdiri fuu heƴi ndi wona ndi jamri kam ndi timmudundi ɗum woni wato tilim ɗum har layha to mawɗum man bo ta riya waɗa ko wiyete riya bo waɗa hunde ha wiye uyre ɗon en wiyata ɓe fulfulde goɗɗo waɗa uyre ni ha diina ni ha ɗum mettita welayi se bana mum ni bana baali sorreteɗo soda kanko ko sebo mako sotta nawɗum machine sebo mako kay ha nayi jomirawo ka wi en nafkata en mbaɗa la tusrifu ta fantine ɓi adama kam waɗa hunde ngam Allah yo to layhama ɗo wala ko sorrete ha man tata o wiya lare man ɗo yimɓe feere woodi haaje man o moftanɗe o sorrana yimɓe lay haari sottake lare man fuu pat sorratake ɗum yenirta bo kirsowo ta waɗi goɗɗo kirsane ɓolane nayi ɗo hokkumo ceede on tata howu a wiya a hokkimo kusel wakkere man ngenari man ngenari ma ko wona her yaasi ɗum ñamete ɗum yeedete ɗum hokkete ɗum sadaka salay kuje tati waɗete ha lay haari yaderɗe a julɓe Allah ko woni tilim ɗum ɓi adama ko o huwata pat o hura ɗum ngam Allah to ɗo hura ngam Allah o hewran barjari ngam Allah diga ɗon yimɓe darata kadi a tawan yo goɗɗo feere waɗa kugal ɗungal a tawa haala Allah go ɗuɗay toon riya naata toon ha wi'e ha uyre naata toon wonni kugal maako go kanjum riya
yo goɗɗo bo woodi amma waɗata ɗo solani ta wonna jawdi mum anda ko o wattandi to o maayi o maayan o hoota lahira wato o ɗumani o ta duniya mako ta jawdi mako usta a tawa o layha o ɓuri bo o yetti o layhano ha saara mako fofu sufta mba Allah pawerel ni o layha o wiyana he anna ɗon ɗon on mi yecci on mi fuɗɗiri on haala mumini en goo walo en goo ɗon ɗon yimɓe darata kadi ya derɗiyaɓe julɓe Allah lay haari man bo peesi ɗum wiyatake wato ande ñande julde tan ɗiɗawre ha tatawre fo o layhan to ɗum heɓaki ñande julde ɓuri kam ha layhugo man bo ɗum won needi mi wima taw arta imam a tawan ha defte fikuɗo fu na imamul musalli imamul abbasi lamɗo en wiyata enen taw arta lamɗo layhago to arti lamɗo layhago o heɓi kusel tan o waɗay diina mako go kanjum waɗi lamɗo ha men ɗabi'a men ɗo hoytinanta en yara layharim ha sallikere ɗum hoytinango yimɓe to yiɗi o accanno ha saare se to o warti o layha mo yeccanno en o yaake o layhi o yara ha toon moyjo fu yiya o layhi heɓa hoytinana yimɓe moyjo fu tata ya hirsoya kusel mere go ɗum boɗɗum waɗgo man noon ɗo to ɗo ɗum diina ngam annabi sallallah alih sallam on wi noon kanjum on sunna go se goɗɗo ayna ɗum ta wiya bila layha an komi renanta lamɗo mi layha ta layhi ni a heeɓi kusel tan a layhay yaake man kadi hitande man a layhay ngam soyde andugo go yo ɓurna fof komi yiɗi en torgo derɗiyaɓe julɓe Allah yaago sallikere ɗo useni ɗum waɗa en ɗam hakkude julɓe Allah sakko ma waƴƴotoɓe motoji ɗo useni ɗum yaara hakkilo to ɗum ɗo yaara hakkilo ɗo en hisan dokkugo yimɓe en andi bo laabi man ɗo jiɓotiri nde en ummi en kotanka pat wato yaake man ɗon yimɓe yawata nden wato won talawol gotol bo ɓe her wardina yer hotirta feere se en wara ɗum hakkilo machine ɗo ɗum hunde tilimde ha men aynugo ɗum ɗo na enen jooɗiɓe ha ɗo woni waƴƴoɓe moto derɗiya men ɗo waƴƴa moto derke en woɓɓe ngari ɗo woɓɓe ɗo yaasi en haɓa en matina ɓe yande julde ɗo ɗum yande julde meɗen mo hakkilanta en ɗo ɗum enen na police en ɗum enen en hakkilana hoore men ni tata ni en torra julɓe woɓɓe feere nder ñande man to en hakkilay bo noon man waɗan to goɗɗo wi wala ko yaali ɗum bo faalay diina mako o waddan bo sarru ɓurɗum ñiddugo ɓaawo keferako wala ba mbargu ɓi adama mbargu julɗo Allah waɗay wala mo Allah haltani ha geddal fuu ɓaawo keferako ba mbargu ɓi adama kaltaji joyi tokkotirɗi laare suratul nisa ɗum hulni ɗum machine ɓiɓɓe adama faalata bo ɗum hunde hulnide bo yo ha julde husiti ɗo bo sababu ko sarrata yimɓe ɗo waɗa yimɓe ɗo jillotiri ɓe ɗo jawa bo useni en mbaɗu hakkilo en gasotur hakkude meɗen mboɗe nga en ballotur dedey no julde men sala jam wala nawnaɗo ko moy ɗo on boɗɗum yaderɗiyaɓe julɓe Allah tilim ɗum ɓi adama anda daraja mum ha jaw mum tabɗo ɗum daraja man on mi siftiniri en ɗo a anda an kam a seno a foti a peetel ɗo a walojo Allah woɓe ɗo ɓurima mawɓe machine ha yettite ha yetti annabo en ha yetti nulaɓe Allah malaika en an a foti ɗo a muminijo Allah ɗo a walojo Allah reenu walagal ma ta luutu Allah haɓuɗo tan gomo her ko umrima laawol moy laawol gadduɗo diina goto Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanjum wiyete sunna ɗo ta ayni ɗum ɗo Allah ɓeddante ngam Allah man on wi la in shakartum la azidannakum to ni on ɓeddi koni on yetti komi mi hokki on mi ɓeddanan on a heɓan a ɗowtana Allah ba o yiɗi go o wallitete be tawfiqu mako amma to a anda a wiya an kam a tawi gikke a woɗayi ani kaza seyɗan on waɗete noon jawmirawo kam waɗanima moƴƴere mawde ma hawtima be ɓurnaɗo takle ɓurdude ummatoje kuntum Allah wi hayra ummatin uhrija linnas Allah wi ono noon ɓurdata ummatoje fuu ko o nelani fuu wala ba ummatore annabijo ɗo moƴƴere mapindire nden aɗa jogui diina Allah handu en fondu en be ko o yiɗi daynu en har ko o haɗi Allah tokkinen laawol annabijo sallllahu alayhi wa sallam اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا فاستر عيوبنا يوم تبلى السرائر فاغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا يا رب العالمين واجعلنا من الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار